Sheriff, achiake, mi do fala e yotu privé. Mais wata yotu do wara? Non. Ari yotu ndaine nido. Okay. Yara. Merci. La mazi yara, sabna, sondi. C'est bon. C'est bon. C'est bon? C'est bon, oui. Bismillah. Si, on le vit. C'est bien là. En fait, Sheriff, koja wanatana. Comme femme yotu. Fi hakuna maana kade. Parce que mi anda mali. Mi fala andugo ko gila monde andi dirda an kade. Bien sûr. Mais quand de Gilamen Andiri, ça fait au minimum 2 ans. Gilamen Haldi, mais Dieu me délai. Ça fait 2 ans. Ah bon? 2 ans. An kade, donc andindiri. Mimi anda, ne wondi do. Kungonga woni 2 ans. Kono sitawi woni andala, c'est parce que min e kade men so moda min e kade na ko bonole ko ndami ko woni tum respect janna ko ndami mo respecte la en tant que homme me respecte en tant que femme donc kanko mi habbino yo addan présente famille makon donc c'est ngandira la ko sabudo. Ok. Comment tu es connu? Min ko woni Peter Masi. Quoi hundunge iudi? Min ko mi haariyankejo mo Masi. Kono yettada? Komi yedde jalloɓe jalle me yetta. Kono ngollata? Architecte mi watta. Architecte bâtiment ko ɗum woni golle ande. Ok. Hiɗa mari galle? Innande nde ko wonno? Mariama Keso Diallo. Keso Diallo. Question ji ɗin fuɗɗike ɗuɗude. Kono ɓa ko hande woni premier fois ye ñiidu. Mi anda kadi ko fi honɗum. Donc mi jaabotomi. Min mi alana wala galle. Ko mawɓe am ɓe mari galle. Nene an e baabe ngam ko ton ɓe woni. Min ko appartement mi jogui. Mo 3 chambres, 3 salles de bain et cuisine goto. Mi jogui.
appartement o asuudu ka luuso mi luuso ça veut dire ko baabe ma mari galle okay. baabe ma ko rewɓe njeloɓe mari ça veut dire ko njeloɓe jombi quoi ko ɗum faalamo nande bandiraɓe maɓe ko ɓe njelo mais keso allo maa ngi waaw Bonsoir, monsieur. Bonsoir, vous allez bien? Ça va. C'est ça, vous dites? Oui, c'est ça. Comment vous allez? Ok. Merci beaucoup. Hein? Merci, merci. Ok, merci. Ok, À la merci. prochaine. Ok. Yaa fa yaari ko pizza ya décor. ok Fuɗɗitano lan question mo nana. mi inni baabe ma ko rewɓe njelo jombi ko bandiraɓe njelo marɗa Kiso Diallo, là, je vois que c'est un peu sérieux là. Parce que là, ko fi famille yango wonda wolugol. Mais non, famille yango c'est de l'or. Naka woni wo famille yango wolte fimo. Donc, mi jejete woni, c'est vraiment une question go da way pose de diwen do quoi. comme no inneɗano famille ma on ko or ko jaama arɗa ɗaɓɓugol ɗo ko jaama wonɗa ƴettude naɓa ko famille ma famille an on nde yanata e famille goɗɗo bo mais anday koye honɗum e famille o woni yaade si wonata hawdi tum Ok. Ay a wiiri non. Ta woni ko goɗɗum woni suuɗude mi jaabotomo haa waawa se a tawa baabe ngan ko debbo gooto jombi lammari jaajiraaɓe tato e kottiraawo gooto jaajan marama jaajan salimatu kotan mamadou jaajan abousa e min shérif toolaajo ok no woodi komi faalama kadi landitagol fayi miɗo anndi noon comme no inneɗano lande ɗin ɗum ɗi ene si a jombi kadi ko holto naɓata e ko honno dankortama e ko honɗum préparé ɗa fi makko miɗo faala anndu kon ɗum kadi déjà ko addi kon taw miɗo yiɗi kade fi ami miɗo yiɗanimo hoore am donc si mi jombi kade ko mi wondata e makko komi maranimo kon noon mi contante ɗo haa bimbi lannata ko piw ngotumi wawma haalande miɗo yiɗimo miɗo yiɗanimo mo yiɗɗano yiɗanɗa hay fus a ɗawatamo donc ɗum no sifatako ko gonga fami ah c'est bien si a jombima comme no inneɗano ɗa andi appartement ko wonɗa ɗo a loosu baabe ma no mari galle an kadi a sooda e galle ko naata kaako ko appartement ɗon o yaata mi fenantama par ce que ƴammowo si feni jomma jooɗoytako nana e baabe kan no wiya ɗum kami wonɗon nini ko ɗon kadi wonata
ñande no Allah okkilam feere so day galle do yeli dum do min kadi biddo gorko be no yeli dum do so do go galle fi hoore mum e fi famille mum yeli dum ok mi fami tayan déjà ono worbe be ngonduda ko famille o ko dido bet do andi on ronay ouais et puis kade ko wolayno fiima mi sikkayno ko neɗɗo marɗo duuɓi neɗɗo makko baajo kono holno yeruɗan ɗi jeune en plus kaɓe labano moƴƴano merci beaucoup ɗo andi soñjawmi mi soñjima ko gonga mais a yafato probléme ala y a pas de problème ok mi wettike joni kade no ɗon ka ok min darani so merci beaucoup ok jure ɓe ɗi moƴƴano very much soñjima de Danke. Danke, Lisa. Danke. joni est ce que mi habbata ko haw fina mi andam no wani mo Non, c'est bon. Ça tampintina ak fiɗo misére ko lekkelle woni nangude. habbutum mi habbo Non, yaw misére. Après ko woni womi humpitete si Allah jaɓi nan a soñike séri joni an kadi yaw fotuɗa keso fi Allah mi jeejima kala ko woni wonde nodda sa heɓali feere mum windana message mi noddete y a pas de problème nani ok y a pas de problème merci mi weltanike ma moƴƴa mangi ɗum tan ko lekki ɗum waɗa effet dani lekkel ɗe no foori han so fino yafewa moɗe merci. merci beaucoup Ah, voilà, merci beaucoup. Merci. Itu. Anyamata. Koma tunagaita nyamtaka. Aisingaita mai fibana agungude. Anyamata. Abuja manjini ya. Sweet. Jangan nama ai oi. Ini kota. Im mai kota mai. Im kui vai mai kota. So what doing? What is doing? Kuna na ni gui. Ona mo ko ina lo mai on doing. Masi, utampi? Ai. Oyami. Nyami seda. Komanda ni mo do pizza na ne ko no nyami seda ko mai dum seda o nyami. Pizza. Pizza mi. Pizza nyamte. N'importe comment on inde anga ona commande nimo. Nyamete on. Nyamte wo salte wi. Nyamete. Kuna ta commande nimo. An gun fala. Ko yo to on ya katanti to to. On ton to hang on dika. Dawa ittude o ko min wondi do inna e ɗanabde mo nokku won
ko toon tawɗaano min kannami debbo keso hino ko wonɗami kon e sodande ñamtewo saltewoyi ñamtewo goɗɗo anda won woni pizza min ko mi andi nawnuɗo ko futti walla ha gosu bien halatto kono non woni ko on tigui defante kono pizza ɗum ko ñamete noon joni addi mi soodoya ɗum ɗon mi defanamo ɓay ko ɗum faala ɗum ɗon fuu min na probléme noon fi ko defante ɗum wona probléme am ok ɗum kono ɗiɗo yona enon ni ɗum no yonta ɓeydu joni noon kon noon komi yewta ko hôpital ko noon l'essentiel mi sonnimo lekki mi yawno ko pharmacie nane mi sodanimo lekki ko jiɗɗa docteur jo min ko mi andi goɗɗo sa nawni ɓe naɓete ka hôpital ɓe waɗama visite winma ordonnance ara soda lekkel len koɓe ha visite ɓe anda ko woni e nawnare wonduɗa suul min mi yehi ko pharmacie mi expliquani ɓe nawnare makko nden ko woni mo muusude kon ko ɗum ɗo ɓe jonilan lekki faami o ƴetti ɗum ɗon ça va so ɓay Allah waɗi ko nane en ko ñaami ɗum ɗon seeɗa ça va yaari e musede tan est ce que o faɗɗaka doyi o haali o ɗaani ko lekki ki woni wadde effet comprimé je ɗe watta ɗum c'est ɗum mi woodi sakko mi faalno e yewtinende ɗe ça va on dikkay ma ko o yewti lango onde ɗo yewti fi mariage mum ma yewti fi no ah bon oui bien sûr ya miɗo andi ande ɗa welti a welti kono ɓayi kay comme tawi ko o dikkay si Allah jaɓi joni noon suuf ko honno préparorɗa fi o mariage mum bon mariage on lam préparé fi piiji buy hino heɓɓinda e mum e min ni mi pari film sina kanko eni koye men fado taw yomi fado mo ari no mi pari film ok fi école makko noon sikku o continue ɗum ɗanade so continue geɓi ka woni pay kum ka woni bo mi woni mo finance dow jangga école makko han o fewndi ka o fewndi ɗo nini hay so inni o akkita école makko ko mi forta fi yo continue on école makko andi ko waɗi mi landi par ce que lan andi gorko o yaawi ko changeata ta wolu fewndo ɗo jomboyama inna a firti hande kadi o janggata o jooɗo o defa e nder suudu tun t'inquiète ɗum ok ɗum no tawle fus par ce que haajum fof koye junngo ma wonta dollan quand jeyata fi programme ji fof y a pas de problème min Kono- Allah waɗi mo ɗani tawi dérange mo trop woni accitenmo ɗo o waalo après ko woni womi humpitete andi déjà ko mi nodduma mi andi a anda nde wuruɗa to mi annda wonno mi yaltiri toon boy gasino joni yaw fuɗɗoɗa golle maɗe non kono defanamo goɗɗum yum ɗum ɗon ɗum gaysa ɗum o faala wannama ɗum ɗon y a pas de problème Abu Sam, wan kaɗo tan woɗo ko ɗum hanɗuɗa hen min quoi ƴewte ɗiɗo noon e ko ɗum mi yaltirde e mum non t'inquiète après digum pa wonde fof noddam awa y a pas de Ok. problème joni mayi mi ɗawtama o ara Ay ñaan ni ma ko ci mu doka. Subhanallah. kono noon Ay ni mo ko tesa. o ko gorko gorko ko ni duwa wawde nayi jungo makko gon taƴade himo yaawi min ko ɗum welatanayi gorko seeɗi yaala yewte koko coggu ko futti kako safala jabbo fo min ɗum mapinala Yo me ajetti be mil ɗon ko coggu futti on
la mari moti yo. Wace la kader chambre na. Oh, sì.